bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon ko yettude Allah hande joddade moɗon ɗo henna émission mon Sénégal min tawanande mun ɗum contrôle ko elad Jumar Doro Komi khalifa général kullu animateur dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wowɓe darde Windire TV e émission Sénégal min onon pop min mbaɗi mon julmo wuuri min mbi oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken tawede o saaha mo wurti en ɓeydi en ustaki kala ko rewa Allah jaaɓe ko tata yaafe komin ɓami liggodirde mon femde ñalawma hande soko tawi waɗi ko gantiɗi hen min ñaguima yaafuya so longere mawde wari nokkuɗo wa ɗum jomum yilno hen hay hunde ala ko woni fandare amen so wona etade wadde ko feewi wadde ko moƴƴi wadde ko ganduɗa ɗum ɗo so neɗɗo daari ɗum ene yiito hen hoore muɗum onon pop on mbaɗama julmo wuuri moni kala ɗo woni eno woniri eno tinirta julmo wuuri muɗum moni kala ɗo heetti min mbi ɗum julmo wuuri yo Allah hokku en tawede o saaha wuuri kala ko rewa Allah yo jaaɓe ko yawti ɗum garteten koye joljole aduna joljole aduna ɗe garteten oɗon gandi juulama paari liduruji politique kewɗi moni pop yeehiɗo juulanno namdama haali ko yiɗi haalde omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba kañum ne namdama haali ko yiɗi haalde o wi e o saaha ko kanko suuɓi jooɗade yeeda nde tawno ene waɗi saaha campagne ene waɗi saaha ko saaha liggey caggal campagne uji mbaɗama yimɓe jeehe élection ngaji woodiɓe Allah rokki e oɗo saaha wona saaha campagne wona saaha politique ko saaha liggade won hewɓe noon wonno mbaɗiri interprété yiyande nde saabu hewɓe mbi Amadou Ba o wona opposant saabu si tawino ko opposant wona kaɗo haala woni haala makko so wona kaɗo haala woni haala makko bandiraɓe holko woni haala makko ɓe jiiɗi ko yo dug ko yo ƴattu ko yo yennu yo haal n'importe kono wona ɗum woni wonde opposant no waɗi ni e no wini opposant ene wiyeni saabu opposant yagal firtani tan haalde ko boni e yaade ko boni e wadde ko boni e duwade ɓe ganduɗa kañumen Allah rokki leydi ndi Allah ne wawi juuma wona ɗum woni wonde opposant opposant ni aɗa wona opposant tawa ni kadi an aɗa adda peeje ɗe ganduɗa ɓe ganduɗa kañumen woni ardiɓe leydi ndi ene mbawi tugnade hen leydi ndi yaara yeeso bandiraɓe Amadou Ba no wini ko ni tigui wiyete Amadou Ba no waɗiri ni ko ni tigui waɗirte so tawi aɗa yiiɗi leydi ma saabu leydi wawa ɓamtade golle mbawa ɓamtade yimɓe mbawa liggade tawa jeedani yimɓe mbawa yedde tawa nanodirani yimɓe mbawa nanodirde tawa moni kala jooɗaki jonde kañum ene foti wawde gollade ko ɓeɗo ardiɓe gollotono ko ene foti wawde wadde participation muɗum e leydi ndi neɗɗo wona opposant tawa wadde participation pattam lamo e nder leydi ndi taw wona yennude wona ƴettude wona hudde wona haalde n'importe ɗum wona wonde opposant ɗum ko wonde hypocrite mais kanko no wiiri ni ko ni opposant jiɗɗo leydi mum wayata Amadou Ba no wiiri ni ko noon kadi ko sa ƴeewi dariɓe ɗo henne hande ene mbiyamo ɓe ene jennamo ene ƴettomo ene mbiya ko moda ene mbiya manan omo huuli reedu ene mbiyamo n'importe kala inde colel haɓe guinnira ɗum Amadou Ba kono wona to no woni sabu yimɓeɓe woto jejjit ko lebbi 12 yarata candidat ji kewɗi darima moni fo wiide ene yiiɗi ƴettude leydi ndi kanko omo jeeya e yimɓe wiɓe omo yiiɗi ƴettude leydi ndi kono yimɓe darima mbima an de hayso min gañanimane leydi ndi kam ko oɗo min jiiɗi hokkude woni ɓeɗo hande ɓe Allah waɗi ɗo
no Allah haɗiri woɓɓe ni haɗirimo noon onon hande wiyoɓe omo foti darade won darde ɓe beele on ngalano ɗo beele onon on saaha on mbawano wotandemo beele on saaha on mbawano jaggandemo kono ko ɗo gaccuɗon hono makko mbi ƴettuɗon hono makko caggal noon kanko o suuɓi ko jooɗade o yeeda omo ndaara ko gollete ko omo duwanoɓe e wiide leydi wawa gollede so alda e deejire e wiide campagne waɗi ko saaha mum politique waɗi ko saaha mum to fawi ɗo koye lawol moƴƴol o fawi koye lawol moƴƴol Amadou Ba fawi jiɗɗo wadde noon opposant dugde e ƴettade e weddade kaaƴe e helde ɗum ko probléme mum sa engage ko kañum kono no wiiri ni ko ndi jiɗɗo leydi mum waɗata sene jogui feere ni walla hay ɓeɓe ganduɗa hande kañumen Allah ardini ko ni jiɗɗo leydi mum waɗata caggal élection ngaji présidentiel 2024 bandiraɓe élection waɗani ɗo taw ko élection député ji beele soko tawino oɗon joguino nimsa e kon mbaɗadimo président ko on mbawano rokkudemo majorité à l'Assemblée nationale beele on mbawano rokkudemo kam hawdaño groupe parlementaire ko nden kadi goppuɗonmo ɗo ƴettuɗon goɗɗo hono makko caggal noon o jaɓi ɗum o andi ko ɓeɗo Allah totti ko ɓeɗo yimɓe cuɓi kanko o suɓima jooɗade o jooɗo o deeƴa o nanga ɗemgal makko ha jamanuji garoji min mi yiyani holko woni hen probléme so tawi noon neɗɗo yiiɗi ko yo won opposant ƴattotoɗo ɗum waɗi ko yimɓe mum ɗum waɗi ko yimɓe mum kono Amadou Ba président nouvelle responsabilité ɗo fawi koyngal makko ɗo ko ɗo tigui woni ko nafata leydi so yonti haalde mawo haal so yonti wadde mawo wat kono ɗo ko ɓeɗo ƴettuɓe leydi ndi ko ɓeɗo goppitte e haqqillaji munen liggoro haqqillaji munen liggoro no miijori no cikkiri ko ni leydi ndi yarata yeeso kadi yo Allah walluɓe kamɓe ardiɓe leydi ndi kono wona caggal o dukani o ƴettaki tan o wona opposant ala ko opposant ko Allah waɗi mo opposant o rutti o jaɓi ko opposant kono Amadou Ba ɗo fayi koyngal mum ɗo ko ɗon min de mboɗo yaadi e miijo makko ngo mboɗo yaadi e feere makko nde mboɗo yaadi so tawi oɗon jinno yo waw taccinde ɗo hunde soɗon jinno yo waw salade ɗo yo waw wadde yo waw ittude morde e sancude wodan ko dokkuno ɗon mo rokkudemo nde woni on dokkatnomo présidence walla dokkanmo assemblée nationale ɗum fo noon Allah haɗimo o jaɓi ɗum o jooɗima yahayti an haade ka jiɗɗo wonde opposant aɗa ƴetto yahata aɗa ƴetto ka jiɗɗo wonde opposant tan e plateau ji aɗa haala tan aɗa ko welma ya vas-y kono Amadou Ba ɗo fayi koyngal mum ɗo c'est bien ko ni jiɗɗo leydi mum wayata ni neɗɗo gendiyanke wayata yidde yo leydi mum deeƴ en poɗodiri so yimɓe poɗodiri wodat ƴettuɗo haade goto tan ƴettata Allah tottiɓe haɗi kam mi jaɓi ko Allah tottiɓe ko mi jaɓi ko Allah haɗimi ko kadi yo Allah walluɓe no Amadou Ba waɗi ni ko ni watte président Amadou Ba no mbaɗɗa ni ko ni watte kadi kala mone wallamo yo wallumo e oɗo opposition wadde oɗo facette ko ɗum ɗo woni wonde opposant wona noon hamin gandi Amadou Ba so galo min ganda so lamɗo min ganda so bawɗo min ganda soko joom nafoore min ganda wona kanko wona takkiɗomo wona bandiko wona sehil makko mi anda nafoore mum kono noon so gonga yonti yimɓe yo kaldu gonga so gonga yonti yimɓe yo kaldu gonga so tawi neɗɗo woni kilifa yiɗi yo leydi ɓamto yiɗata ko yo leydi deeƴ no Amadou Ba waɗi ni ko ni waɗete neɗɗo a yarata postoji baɗɗi fayida fof ndewa hen jaaha ha gona premier ministre jaaha ha jiiɗa wonde président janggo e jaam aɗa ruto aɗa waɗa perturbé aɗa waɗa cokor ha hundere nde mesalal ngal ɓocciro e junggo ma majja daña hen gacce daña hen bakkat mi haalirani ɗum wonde min Amadou Ba wonko nafimi
min cikkami Amadou Ba ala hay 1 franc cikkami mbuɗo ala sabu o meeɗa nafde min andama o anda kam kono ko ɓiɗɗo leydi ndi koye leydi ndi o jiya ko Sénégal najo no yaɓiri ni ko ni jiɗɗo leydi mum yaɓirta no yaɓiri ni ko ni jiɗɗo ɓamtare yaɓirta heddade e jaggude ɗemgal muɗum e darde e andude ko ɗum ɗo ɓamtata leydi no waddi ko ni watte min mbimo Ba bonne continuation min goƴaka noon beele wonko jogui walla wonko was ɗum kanko andi so tawi ko joom kalis ko probléme makko kanko andi min kaldi ko saabu Allah mi meeɗa yiidemo mi meeɗa yiide jiiɗamo mi meeɗa jokkodirde makko mi meeɗa yaade makko mi meeɗa ɗaɓɓude yiidemo mi andamo mi anda debbo makko sokoɓe rokkoɓe sokoɓe haɗoɓe sokoɓe waɗoɓe soɓe mbatta mi anda kono kaldumi ko saabu Allah sabu hunde foof ko saabu Allah ɓuuri ko wona ɗum hande ene woodi yimɓe heewɓe wiyoɓe leydi ndi jaggi ɗum walla caɗele leydi ndi addi ɗum ko rokkaɓe leydi ndi ko sukaɓe bandiraɓe e ndaw ƴettore neɗɗo huccita e neɗɗo jaarowo e duuɓi 4 wiye ko cukalel et pourtant Macron ƴettata France heɓani duuɓi 4 jeetati on kam ko mawɗo jaarowo 4 ko cukalel ƴeewe e seeremɓe men ɓooyɓe wonnoɓe ɗo wiyeteɓe mbaɗi gueɗe pattamlame e diine mbaɗi gueɗe tiiɗɗe hole mabɓe kemnoɗe nden duuɓi 4 ko ɓuuri hen ko hewde ko nanta ƴeewa lamtore Sidiki Sall en ƴeewa Baydi Kacce Pam en ƴeewa Samba Guila Jeegi en ƴeewa woɓɓe ɓe inɗe munen hande keddoto ƴeewa Lagdior Ngoone Latir en ƴeewa ko ɓuuri hen ko hewde ala hen keɓɗo duuɓi 4 fof ko 3 saaru nde waɗata gueɗe pattam lame gueɗe payodinde ha heddi e dartol ene waɗi annabaɓe ni nde nelete koye on saaha mbiyon wonde so jii leydi ndi wayini ɓeɗo ko sukaɓe ɓe ganda koɓe dokka ko walla koɓe famarɓe dole koɓe cukalon ɓe gona sukaɓe ɓe ko Allah suuɓi ɗumen kala mo Allah jogori ronde dongal tekkante tekkere mawde taw hoorema wulata ɓe ko Allah itti hunde e laamu mum totti ɓe kala bawɗo yo donoɓe o waaɓe yo accuɓe ɓe jeeta ko jaggi leydi ndi ko on kalani ɗum jaggi leydi ndi ko milliard uji nangaji ne mbaɗa pasare ene mbaɗa n'importe falsification kayitaji fof mbaɗaɗi ko ɗum nangui leydi ndi ko surfacturation mbaɗaɗo e liggueyaji leydi ndi nangui leydi ndi ko contrat ji ɗi ganduɗa moƴƴani leydi ndi de gauche à droite ko ɗum nangui leydi ndi kono wona ɓe ko sukaɓe ɓe gona sukaɓe ɓe ko Allah mawnini ɗumen neɗɗo yahata heɓa duuɓi 4 wiye ko cukalel saabu ko ɗon cagatagal woni waddi gartiren haqqillaji men ballen ɓe soko tawi koɓe sukaɓe enen ken mawɓe so tawi ɓe ngala gandal enen ken joom gandal en so tawi ɓe mbawa enen ken wawɓe gandal men ngal e duuɓi men ɗi e mbawka men ka ballen ɓe puusen ɓe beele leydi ndi ndi yaara yeeso caggal so yaari caggal ko enen fof bonirte kamɓe ɓe mbawa kono Allah tottiɓe enen eɗen mbawi gadden mbawka men dokken ɓe mbaɗen no kurusni ñayre so feewi ko enen fof naftorto caggal so boni ko enen fof tinata ko bonni leydi ndi ko wona hande wona e 2024 ni leydi ndi boni nde ko gila nane wona joni leydi ndi boni wona joni leydi ndi boni leydi ndi boni koɗo milliard uji nanguete taw ko ɓiɓɓe leydi ndendi neɗɗo goto nanga waɗa ɗum fuuf école aji mahetake hôpital uji mbattake laabi pewnetake hay hunde ala ko fewnte ko nden leydi ndi boni leydi ndi wona joni boni bandiraɓe eɗen duwono ɓe ganduɗa ko kañumen Allah ardini leydi ndi yo Allah sellinɓe yo Allah sembinɓe yo Allah walluɓe yo Allah jagganɓe yo Allah darnu koyɗe mabɓe haɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde e leydi ndi ko ko noon foti wadde on jeyano key ko en France Marie Le Pen mbaɗaɗo condamné duuɓi 4 ma soke duuɓi 2
Brazali ene waɗa e koyngal muɗum holmo miiji e leydi Sénégal duuɓi ɓennuɗi Brazali ma waɗe koyngal Aminata Mbengue Ndiaye hay goto miijota ko ɗum holmo miiji duuɓi ɓennuɗi Brazali ma waɗe koyngal Aminata Touré hay goto miijota ko ɗum holmo miiji duuɓi ɓennuɗi Brazali ma waɗe koyngal Aissata Tall hay goto miijota ko ɗum leydi noon fawoto koye goonga fawoto koye goonga so tawi en pawani koyɗe men e goonga ko ɗo tan goneten eɗen diwa eɗen doƴƴo eɗen mbarodira ene waɗi yimɓe ene jooɓe kala fin de mois jamma fo mo Allah addi kikiɗe fo mo Allah addi ene jaaha e radio ji ene jaaha e télé ji ene mbiya ene mbaɗa défendre le diable enen ceetto ko wona goonga enen gonɗina ko wona goonga kono gande leydi ndi bonnuɓe ɗum ɓe oɗon gandi ɗum mboɗo andi ɗum ɓen ne gandi koye mumen ko ɓen bonni leydi ndi bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaaguima yaafuya caggal wadde moon julmo wuuri Allah jarama on jarama Vindira TV ha yeeso ko lawol